jeɗɗi fawi silmaji capan e nayyi Madina Gounass ɗo leydi Sénégal. Bisimilla mon e silmaji nogay jokkoji e kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. E ɗi silmaji nogay jokkoji hen joni en keɓani hen silminde koɗo meɗen hande nomo wiye docteur Aboubacar Ba mo ƴewtoto noon e banggal leɗɗe to leydi Mauritanie mo yewtiranno Ibrahima Timi Ba ko fawi e ɗeɗo leɗɗe bonɗe jeeyeteɗe cawato du torraji mawɗi fewde ɓiɓɓe e leyɗe meɗen Afrique. Caggal ɗum Marama Diallo jangane ko winda e jeydeji ɗi timmidirana wiyetongo jantore meɗen mawde hande nde ɗo yo fillitane noon to leydi Mauritanie ko fawi e banggal jeydeji ɗum woni jeydeji e naftortoɗi ɗemgal fulfulde. Fade nde toɓe noon bisimilla mon e yeftere coftal ɓalli. e yeftere coftal ɓalli Rama Diallo a salminama. Mi salminima Abdoulaye, mi salmini heɗiɓe RFI fulfulde. laaɓi Neymar tawtan Kalidou Koulibaly to Al Hilal Arabie Saoudite. Non Abdoulaye, ndu kibaru nananoma kenga ɗum laaɓi club Al Ali kañum humpiti ɗum hanki jonin limore ɓe fiɗoɓe lolluɓe ɓeydoken kasin to Arabie Saoudite e hitande hikka nde Neymar heɓan fonde million ji temedere e capanɗe jeetati kalisi euro e duuɓi ɗiɗi ɗe o waɗata e ngal ɗo diɗal. Paris Saint-Germain ɗono diɗal makko ngal France kamdu lowan fonde million ji capanɗe jeenayi Abdoulaye ɗum ɗo ko kalisi euro hunde koɓe keɓayno tafon e yeyude fiɗoɓe maɓɓe. e kawar Abdou Diallo kañum du serti e ngal ɗo dida Abdoulaye tan no wiide o jokkodiri e Al Arabi Sport Club to Qatar e duuɓi 4 million ji 15 euro o sooda ɓi Sénégal mo duuɓi nogay e jeɗɗi ko kewɗo fijande championnat ji français Allemagne to Europe o heɓi deseje kewɗe toon e ngoɗo fijo e diɗal Leipzig to sakitori o heewayno fiɗude rowani saabu barme e rafi hokkede dande mako toon. Demi-finale Coupe du Monde rewɓe ana jokki hande. Kawran cakitingal e ɗiɗaɓal fiɗete hande Abdoulaye fuɗɗude yamde 10 hakkunde Angleterre e Australie. Espagne kañum andan e to ndiɗo muɗum caggal jaltuɗi gonɗon fijo caggal nde ɓe e kawno Suède ɗiɗe goten e fijo ngoɓe tawra kenga nde. Jara on tottama konngol tedduɓe e o alarba yewtere men on tottama konngol paɗen koto leydi Gabon di leydi ina e orgal tindade woteji mabɓe hoore yaago leydi paɗoji ñande 26 nduɗo lewru waylare addande e oɗo woote ko ɗereyol gotol woodi ko wiyete bulletin unique eteɗin woteji ina nawri kadi palde e diwnuji kam e subaɓe dental lundiɓe leydi ndi jadani e ɗum kono tedduɓe hol yiyande moon e ɗi wayloji ɗi Ali Bongo addi e suɓgoji ɗingol bolol koɗo men hande ɗo e leyɗe meɗen Afrique hitande fof ko tawi ka yimɓe uddinaji goni maayoɓe saabe ɓami leɗɗe bonɗe ni wonno wi OMS nde fedde addunar ndu o daraninde cellal lamdagal woni hono hen o bone sakkorte naadu haɓirte koɗo meɗen hannden yo docteur Aboubacar Ba ƴewtotoɗo leɗɗe to leydi Mauritanie omo jaabo e fandu haala Ibrahima Timbi Ba. Docteur Aboubacry Ba, mi salminima. Mi salmitimama. Hande nder leyɗe men Afrique leɗɗe bonɗe hino yeeye e nder nokkeli hewɗi ko ɓoyani e nder leydi Gambie ko ɓuri sukaɓe 70 maayi caggal yargol maɓɓe siro bonɗo siro mo fewani e sen tugima e limore nde ONIDC yaltini hitande kala ko timmi ujunaje 270 yimɓe hino maayi Afrique caggal ñamgol maɓɓe leɗɗe bonɗe an ko honno yiruɗa o alhaali ɓayri ko a gollowo e pharmacie. Question oɗo koko artat tan saha fof maintenant waɗat ɗum ko aɗen gandi Afrique ala doole no feewi waɗi ɗum ko kadi frontiére uji men ne heewi ko rewrat ɗon commerçant ji ndewrat ɗon ɗum ko goɗɗum kadi ko laamɓe ɓe laamu joni laamu waɗi jogi tan autorité de régulation des médicaments on kadi heewani jogade doole no feewi ko ɗum saabi médicament ji ne ngara e leyɗele men yimɓe jara ɗumen kadi addan ɗumen caɗele médicament ji mo moƴƴani ko ɗum surtout woni caɗele ɗe keeriji men ɗi taw ko no yimɓe no gardat no aroɓe go fof addorat e ndena ko heewani laamu ala doole no feewi fotɓe toppitade ɗum ɓe ngala kaɓirɗe pour wawde wadde hadde ɗum kadi yimɓe ganda kadi aɗani enen joni wona hono Europe médicament fof ko traçabilité jogui médicament so fewnama na andi to fewna
no foti no annda kadi no foti rewrede kadi no anndi no foti conservede dans les conditions de température ɗum ɗo fof ne jeeya e caɗeele e Afrique ngala kutor. Neɗɗo si ñaami lekkele bonɗe ko honɗum battinta e cellal makko? Eyi, battinta ko heewi. Caɗeele keewɗe addata ko heewi heen ko cancer ko nanata cancer ko heewi heen ko leɗɗe ngadda ɗum walla joomum jogoo ko wiyetee ɗum ɗo waɗa jalis nawnaare ɓooƴe e surtout kadi ɓuri bonde koye rewɓe sowiiɓe. Debbo cowiiɗo aɗa anndi no jogii ɓiyum wonko yarat wonko fotaani yarde on ni hay sinno ko médicament moƴƴo ni ne heewi addude caɗeele e cukalel jibintengel saka mo médicament mo moƴƴaani no waawi addude caɗeele cukalel ni jibinee wa jogaade junngo walla koyɗe ɗe timmaani walla mankiree tan ɗum addu caɗeele. Jooni heɗiyankooɓe men heɗiyankooɓe RFI fulfulde ko holno ɓe anndirta ɗe leɗɗe ɗo ko bonɗe ɗe leɗɗe ɗo ko moƴƴe ko holno neɗɗo anndirta ɗum? Weeɓaani ɗum ko caɗeele mawɗe mbimami weeɓaani no feewi kañum walla tan ko laamu jooni so laamu jogiimo doole no feewi laamu tan waawi wallude kamɓe jooni ɓe waawataa anndude mais wonko ɓe mbaawi waɗde kamɓe jooni so joomum no sooda yo ƴeewta ko soodata ko par ce que médicament ni so soodaama to fotaani soodeede ko caɗeele par exemple médicament jooni fotaani acceede tan e nguleeki fotaani acceede to poussiére woni fotaani so ɓe cooda tan yoɓe ƴewtino yoɓe ƴeew kadi wonko windaa heen ɓe mbiyata ɗum ko tubakoore ko date de péremption ƴeewa ngannda oɗo taarih mum gasi walla gasaani médicament o alaa ko bonni par exemple sahaa les sirop aɗa yiya sirop tan jooni sirop o jooni fonnoo wonde tan ko conndi ndi tan taw ko conndi tan seɗaandi sahaaɗi tan ɗakkandiri walla ɗum ɗo couleur mum o change kadi kamɓe ko ɗum tan ɓe mbaawi waɗde mais ɓe weeɓata tan neɗɗo tan jaroowo annde o ɗum ko fiɗ médicament. Kono yimɓe heɗiiɓe ɓe hiɓe waawi yahde e pharmacie ɓe sooda lekkele hara ɓe soodaare lekkele si wonaa e ndeer pharmacie? Eyi ɗum jin wiide so ɓe cooda ɓe mbaawa ɓe potaani soodde to fotaani soodeede firti ko so neɗɗo no sooda fowi yahde ko pharmacie ne anndi oɗo pharmacie taw ko ni docteur nan ɗon. No gasara ko namdal sakkitingal docteur Aboubacry Ba hannde ko peeje honɗe leyɗe men haani ƴettude hooreeɓe leyɗe men ngam accingol yeeyugol leɗɗe bonɗe e ndeer ɗe leyɗe men? Ko ɓuri weerde ɗum ɗo leyɗeele men ɗe mbaɗa coopération ji woni kanje leyɗeele fof jogdoo des relations bilatérales entre les pays comme ça wonɓe frontiére uji ɗum ɗo douane en gendarmerie en mballondira so mballondiri kadi autorité ji kadi mbaɗa coopération par ce que mi yii ko wayi noon e l'UEMOA mi yii ko wayi noon e CEDEAO jooni laamu toppitiiɓe médicament ne jogdii relation ji donc kamɓe ɓe ngaddat saa fof ko procédure uji baawɗi hadde leyɗeele ɗe médicament ji bonɗi directeur uji walla directeur général toppitiiɓe médicament ɓen il faut ko jogdoo relation ji kadi jogdoo kadi des procédure pour waawde hadde ko wayi ni ɗum tan woni solution. Docteur Aboubacry Ba mi jarnima sanne mi yetti. A jaaraama. A yettama sanne docteur Aboubacar Ba e ƴewtotoɗo noon hono leɗɗe to leydi Mauritanie yewtirano Ibrahima Timbi Ba ko fawi e ɗe leɗɗe bonɗe jeeyeteɗe leyɗe meɗen Afrique e torka jiddu ko ɗum waddata eno kanɗe ɗo wadde fa mbawen renade ɗe leɗɗe bonɗe. ko winda e jeendeji ɗi Rama Diallo a salminama. Mi salminima Abdoulaye. Jeendeji ɗi ana keddi fa han lamdade e dow alhaali Niger. Non Abdoulaye no o alhaali heɓirante safare fa joni lamdal ana jokki jayndeji yoga hono aujourd'hui o faso ana lamdi salla UA CEDEAO e leyɗe janane ana pamiri jaati hono anniya naftoregol konunkoɓe to Niger aujourd'hui wi ɗum ana woni na ɗum woni loccol cellugol ngol CEDEAO sotani ɓe laamiɓe to ɗon ɓe sammiɓe laam to Niger sabo fay so tawi fedde nde ana holli kaldan ardini yeggitay dow on ɗon anniya goɗɗo so dalili yitaka waltide Mohamed Bazoum e laamu mum ɗum ɓe kaali e jonde maɓɓe ardinde ɗum du sakiti kasin e ko ɓe kolliti on ɗon anniya du ƴuway fa joni sabu caggande hooreɓe konunkoɓe jooɗiɓe jeenay lewru ndu ɓe gartan kasin e kawrite ɗo no ɓe konunkoɓe CEDEAO jahango kasin do alhaali taweni yoga e maɓɓe yeru Nigeria Sénégal Côte d'Ivoire kamɓen andini jaati ana kiɓindani ɗeɗo golle. Aujourd'hui fi fa hanna CEDEAO ana nandi e ko wemba
non CEDEAO ana wembi e ɗeɗo muuye ɗum woni lamnal aujourd'hui fedde UA tawrande kawrital altine nanda ko wonani ɗen ɗon golle naftoregol konunkoɓe e kibaruji keɓaɗi hewɓe e hooreɓe ɗeɗo leyde jahada e yaregol konunkoɓe to Niger wiide UA sosanaka haɓude e leydi hakkunde leyɗe CEDEAO jaati yoga ana cikkiti salla ɗum ɗon ana laato kasin dinayankoɓe to Burkina Nigeria to Benin goto fu kaldan ɗum wonno ko ɓe jeli jokke Le Monde wi leyɗe janane fayso tawi hono ɓen ɗon ana pilo uddude tacergal yi'e yiɗi majji ana serta États-Unis kañum andini jokkude ko CEDEAO dawri taweni ɓe cuɓi kaldal waɗa ɓe mbasa ƴettude hono dakaji maɓɓe to Niamey e to Agadez France ɗum hono yiɗi muɗum woni wasude ta wasa nde ɗo dane mbiyeten to leydi ndi ko ɓurani ɓe woni ko kala ko CEDEAO hoyni ɓe keɓa jokkude ɗon ka Mohamed Bazoum heɓa waltude e nde ɗo dande e laamu muɗum to Niger tammo laamu fadde o fuɗɗi lamdi wakkati sira ni Abdoulaye konunkoɓe Niger kamɓen ka lamni laamu faddew daroken ardo batta maɓɓe Ali Lamine Jeune joyini gouvernement muɗum andini ana wonandi du kala jokkodirde e jaɓuɓe fuu hono ko o nana e kongi makko nde o tawano to Tchad CEDEAO kam waylay anniya muɗum Abdoulaye fa joni laamiɗo Niger andaɗo woni Mohamed Bazoum jagorɓe makko yeru Hassoumi Massoudou andini haala lam faddew ɗum haalatake toon tafon e sengo wongogo konunkoɓe ɓe kamɓen ɓe mbiyen kuliyankoɓe ana gonɗe e sorade e guure leyɗe janani yeru France États-Unis Russie goto fuu ko ana jokki filade haaju muɗum to fandu konunkaku fagguduna dande muɗum sellude to ndiɗo leydi Niger Le Figaro wi ko laati fuu France darta waɗa baka muɗum e ko CEDEAO woni ahekade fay so tawi France ana mettini bonnere démocratie e lamdade fa joni gal toon Mohamed Bazoum e dande mum so France suusi hawtude ɗeɗo golle ɗum ana nanda e puuya mawɗam sabu kala to hamde tawa to ɓe gaɗi baka maɓɓe muuyo waltide démocratie ko laati wala Jeune Afrique jokkini wiide tan na anda Russie e Mali kamɓen du jewtidi hooreɓe ɗe leyɗe ɗiɗi kolli tan yiɗi muɓɓen woni kaldan suɓane yiitude safare to Niger jaro RFI Saint-Louis e dow 99.9 toɓɓere jeeɗiɗi RFI Ziguinchor e dow 87.6 toɓɓere jeegom RFI Conakry e dow 89.9 toɓɓere jeenayyi RFI Bobo Dioulasso e dow 99.9 toɓɓere nayyi RFI Bissau e dow 94. RFI Monrovia e dow 100.6 Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewteɗe kabaruji meɗen alalbare hannden 16 jettoɓordu e tan ujunnaje ɗiɗi e noga e tati gonno to leydi Niger e toon konunkoɓe leydi ndi caami fiyande e kegen ɗo waɗɗa kerol hakkude leydi Niger e leydi Burkina Faso ko saabi konunkoɓe 10 e jeɗɗon Niger mbarama ko fatudu noga yen woɓɓe mbarmi e ɓen ɗon jeegom ana mbarmi hen barme nawɗe e on ɗon sa noon an tawano kanko hoorjo jagorema konunkoɓe suuɓi kañum ana tawano o leydi Tchad kanko Ali Mahaman Lamine Zeyn mo holliti wiide immade jahangal makko toon to leydi Tchad yo yettinde nelal hoorejo konunkoɓe ɗum woni addude saminere lamto leydi Niger e tewtude fa hane gondal lobbal hakkude e leyɗe mabɓe e ɗiɗi ɗe gilla Wagner naati Mali torra e fitna tan woni ko ɓeydi ni woni no wi tefore nde jeyde limonda waɗi e winde ɗo jeyde e bangeji ɗi foof wargo civil en sowi nde kile kurɗe e leydi ndi hannden e jantore meɗen mawde to leydi Mauritanie woni hono ko gonɗen nde jantore mawde do fillitande e nde fawi e dow nafa jeydiyankagal e ɗemgal fulfulde jeydeji bindoji e fulfulde ana ɓeydo seeɗa seeɗa ɗum woni ko teyka e leydi jantore nde Hamad Diallo waɗani en dunde Afrique ina mooɓi ujunnaji tati ɗemgal ina pecci e galleji jeetati mawɗi teskama ɗeɗo ɗemɗe ɓe pamɗi sembe e fawade e pamɗugol ko ɗemɗe ɗe binda ɗemgal gotal ina maaya e nder dunde Afrique e nder kala jonteɗi ɗe e fawade e limore fedde UNESCO ko ina tolno e ujunnaji jeegom lowre internet e ɗemɗe afrikiyankoje ngoode e dunde nde kono kewendi mum jarani to banggue humpito holko ɗum battinta e ɗemgal ngal Bocar Amadou Ba gardiɗo fedde ɓamtare Pulare Mauritanie kalfinaɗo jayde foyre ɓamtare
foyre ɓamtare ko jayde yaltore e ɗemgal pular sosonode ɗo e Mauritanie guila ren 1960 sa ƴetti jaynoɓe ko ɓuuri hewde e kabaruji joni ƴettata tawi ko jaynoɓe fulɓe ƴettata ɗum koye anglais walla ƴetta ɗum e arabe walla ƴetta ɗum e farayse dutto gona e firde kono so tawi waɗama site uji internet ene jolla hen ɗiɗon kabaruji taw koye ɗemgal jomumen e on saaha ma ustu golle sibu jomumen ƴettata kabaru o tan mbawa sarde ɗum no keɓiri ɗum ni ɗum noon kadi ene wallita kadi cargol ɗemgal ngal to leydi Mauritanie ko lowe woni site uji jeeɗiɗi bindata e ɗemde africayankoje kono kewendi ndi yaari ko coñce e pinal Amadou Wan ko jeyndi yanke information ɓuri hen yiɗede koko yawi ko so wonti information enen keɓaten ɗum koye ɗemɗe goɗɗe wonto eɗen pirta ɗum e ɗemɗe men ko famɗi fof kam ma tardu yaltinde information par rapport e heɓɓe ɗum direct ɓen so keeɓi ko joni jaltinta ɗum an noon sa heeɓi koma pirta ɗum teskama noon ɗemɗe africayankoje ko ɗemɗe kutorɗe to banggue dawrugol e hakke aade kono to banggue bindol ƴellitare nde ene ɗeɓi lelde Kadiata Malick Diallo ko sarɗe yanke kutorgol ɗemɗe gendije e nder juɓɓule tiiɗɗe ko wayno parlement ene jogui himme no feewi saabu ko ardi fof ko heptinde ɗemɗe ɗe wonde ɗe poti liggorede so tawi e nder batuji yimɓene kaala ɗemɗe ɗe to banggue haala noon tan kadi yonani alay sago watte to banggue bindol kono noon ne waɗi kaɗoje saabu ɗum waɗi kaɗoje ɗe ko dañde windoɓeɓe kono kadi dañde ni janggoɓe bindol ngol yimɓeɓe cuwata won hewɓe janggani taw ɗemɗe ɗe ko ɗum waɗi ene moƴƴanno so tawi wiyama ɗemɗe ɗe ne jiiɗi ƴellitede tawa to banggue bindol to mawɓeɓe ene jangga bindol ngol te ɗum sattani haydara ha tengti e jangguɓe ha gayni e ɗeɗo leyɗele yi'oɓe bindol timmani 50 e nder kala temedere ɗum saabi kewendi humpito mbiyen kabaruji heɓete koye ɗemɗe janininkoje ɗemgal fulfulde hewde gaddinaji e ɗemgal gotal holko battinta e bindol ngol Mansour Harouna ko ɗemɗi yanke leyɗele mbasani rendude bindini leyɗele mbasata ko rendinde kelme gaddinaji kelme kono to banggue bindol somi windi suudu ko noon Camerounnajo windirata suudu ko noon goɗɗo windirata suudu heddoto noon ko min mi wiya suudu kanko wiya buleeru ɗum noon jiida wadde wona to banggue certugol bindino ko certugol kelme kaaleteɗe ɗe ɗum ɗo ni alɗinata ɗemgal saabu somi welama mi wiya ngayori goɗɗo wiya mbarodi taktakri goɗɗo wiya mbarodi ladde taw foof min panditi ko gueɗel gotel ɗum koye ngaalu wonande ɗemgal kewgol gaddinaji ko galɗugol ɗemgal aji nayyi mawɗi ɗi ko gaddinmo Fuuta Tooro e gaddinmo Fuuta Jalon e gaddinmo Masina e gaddinmo Adamawa hakke aade e humpitade koye hakkeji e limtaɗi e jayde windere yankore fate hakke aade kono ina woodi e dunde Afrique million ngaji limtinɗi ɓe keɓata humpitede e ɗemgal mumen e fawade e ɗemɗe ɗe famɗude ko winda Bocar Amadou Ba ko gardiɗo lowre foyre karalleji kese ɗe sa ƴeewi ko wayno Facebook en walla ƴeewi ko wayno WhatsApp en walla ƴeewi ko wayno tippule goɗɗe ene wayno ene cara ɗemgal ngal systéme aji ɗi e koye mumen enen jogui kadi fannu goɗɗo ene kañumen koye mumen ene jangga ɗemɗe ɗe ene jerodiri ɗum e ɗemɗe goɗɗe ene mbawi wallitoyde to banggue firoji taw ko firoji ɗi namnaki jooɗagol neɗɗo ko a haalat tan mo kucciɗɗa o nana ɗum e ɗemgal ngal nanata ngal ko ɗum waɗi hande hutorade ɗemɗe ɗe e nder internet o e nder guese ɗe ko hunde hewde fayida no fewi ɗum noon kala ko yimɓe ne mbaɗa hen yo teddini windude ɗemɗe ɗe tippule ɗe ene mbawi wattude hutorade ɗum to banggue ɓamtugol ɗemɗe ɗe henne e weeyo moɗodiral pine holko cam bindol ɗemɗe africayankoje Hamat Diallo Nouakchott RFI jatiyengol jimol lobbo dikko e dikko fisaɓe Burkina Faso fawi e nder jantore mawde Hamat Diallo to leydi Mauritanie ko fawino e jeyndi en kagal e ɗemgal fulfulde Malang Sonko golade peewi enen ɓe silma e capantati e kabaruji goɗɗi